Joli ça s'appelle oui to wadde nganda concert non bon min bala dum ko faati nganda pour wawde dañde hen jancude pour wawde wallide nganda besmu dañcaade wonde dañcaade to nganda diwan dañcaade fof bon joni noon fayida o nganda ko yidde hollide bandiraɓe haalpulaar en bon koye mbaɗata ko liggey pour ƴeewde hunde ko dañi hen pour wawde wallidde ɓemin ngannda yimɓe ɓemin cimori ko faati e baŋnge dañal donc ɗum noon kadi bon ko geɗe ngannda geɗe paayidinde bon jooni noon emin noddi ngannda banndiraaɓe ngannda haalpulaar en kala mbaɗa gila e miro naaɓe mantanaaɓe haa ngannda e wiyete Wourossogui naaɓe Sinthiou Bamé naaɓe kala diwan dañcaaji ɓe ngannda e kadi ɓiɗɗo pullo woni ngannda ko waawata arde haa darnde mum yiya heen kadi darnde dari heen fof darni heen ko hoore muɗum puisque darnde pour waawde wallude leñol waawde ngannda wallude kadi yimɓe kadi ɓe ngalaa doole no feewi puisque kala waawa heen dañeede wonaa ko watte e poche uji yimɓe joomumen mo mbaawata ko wallude hunde puisque jogaa projet ji ngannda ko faati e baŋnge assainissement ko faati e baŋnge ngannda centre de santé geɗe mbaɗi noon kono ɗum noon wallitte heen donc ɗum noon so wallitama ngannda wallita ko banndiraaɓe ngannda fotɓe ngannda waawde huutorade ɗum donc noon bon min mbiya banndiraaɓe fof on ñalawma seedi bisimilla maɓɓe Mantes-la Jolie à partir de ngannda de 18 heures ha minuit donc bon ko dammiñaadi lan solle jaɓi ma wat no heewi wadde ni no waɗatno ni kadi ma waɗi no solle jaɓi ma jirwin ɗum ha jiro bon ɗum noon hokka konngol ngannda no musidɗo Abdoulaye Ndiaye ƴeewa ka nden ko on jarama waɗi ceerno Siley Ngam bisimilla Abdoulaye Ndiaye e voilà no singa biren ni tan voilà ko noon parce que le 15 novembre solle jaɓi voilà donc Demba Ndiaye Tilane yimɓe fof ne nganndima quand même comme voilà ko wiyata o holndirlan hankkadi quoi surtout e diwan meɗen Fouta to wawi ɓullu e fof ceerno Amadou Kane walla mi salmini banndiraaɓe fof kono Siley Ngam e Abdoulaye Ndiaye wi tan ko ñalawmooɗo so Allah jaɓi le 15 novembre à partir de 18 heures jusqu'à minuit donc noon ɗo nodda keewal e gartunotade fijjide nde e on jarama assalamu aleykum banndiraaɓe waleykum salam ceerno Adama Bari e ceerno Souleymane e banndiraaɓe hannde waɗaɓe invité radio Miro mi salmini on min ko Samba Bouba mbiyetemi dañcaadi yaaɓe babo no baɗaɗe seeɗi mbiɗa fonno jeeyede délégation hannde poɗɗo arde radio Miro kono noon taw mi dañi contretemps seeɗa haa jooni noon arɓe ɓe kono fof ɓe arde par ce que hoɓɓen kedde affaire programme hono Siley Ngam Abdoulaye Ndiaye Amadou Kane ñanta président amen o quoi eɗen jogui tan poyŋaji ɗi tan ɗi jiɗɗen haalde hen ɗi vraiment c'est vrai que temps widde ko heewani kadi foɗɓe haalde heeɗen keewi eyyi joni ko mbiɗa tan ko événement mon ko waɗa organisé ko le 15 novembre Mantes-la Jolie no ɓe mbiri ni waɗa ɗum organisé ko fedde association ARDF woni association de ressortissants de dañcaji en France en mbaɗata organisé événement koye les amis de Ndilane pour waɗde concert à Mantes-la Jolie hakkude Demba Ndiaye dañcaji noon kono hannde fuɗɗima gila min garani ɗo Demba Ndiaye ko aɗa anndi dañcaji no feewi par ce que gila Allah waɗi kadi min jindirgade kadi tokkude 2 minutes faade jooni en famɗi hitande min liggodirani kadi Allah waɗi hen kadi à chaque fois emin liggodirani yaaɗe ɓeyta yawro yeeso donc ɗum tawno hikka min kadi jiɗɗi wattude affaire o événement mawɗo on waɗi comme genre concert ni à Mantes-la Jolie eyyi ni woni noon banggue amen kam min mbaɗi tous les moyens kam pour kala ko gueɗe publicité ala télé comme vraiment yimɓe foɓɓe tindi kam vraiment tina mbeɗa mbawa natade événement o ɗum tagi no hay radio Miro aussi ko yimɓe foɓɓe yettede par ce que oɗo zone o mbawi wiide ko onon mbaɗi couvrir zone o donc yimɓe pour yetta ɗon wallahi donc noon pour wadde aussi wasde cuunade haale par ce que o yiɗi wono foɓɓe wonde haalde aussi mi ɗaccir konngol tan ceerno Mamoudou ñamñalema ceerno Souleymane ba no mbaɗa tampere aɗa selli ba mawɗum waɗa bisimilla
salmini on mi salmini dennagal wonɓe ɗum fof ñaganade ganduɗa hoorema deccade naaɓe ko jaarijiɓe musidɓe tedɓe ɓe feewi ko ñalawma yo Allah yettunoɓe dow jaam ɓennude kadi neɓe yiɗiri ni kadi ɓe jeeya kadi yimɓe kadi maatiniɓe kadi yiɗde famtude leñol ngol e ɗumnaji ɓe noddi kadi El Hadj Baba Mal son excellence gan atma wonnoro wuuro maɓɓe ɗo e oɗo sahaa kadi eɓen ndefndo kadi Demba Ndiaye Dilla ɗum noon moni fof ɗo woni ɗo yo wat ko foti ko wat eyi ɗum ɗon mi salmini mi juurima ɓe wiyaɓe noon gueɗel gotel kaali so kam jeɓe nden hoto Amadou Kane tawi ɗum eyi ɗum ɗon mi salmini Seydi Daoud mi salmini ceerno Ablaye e dennagal ceerno Sall moƴƴi donc c'est Amath Gninga je vais parler en français oui continue voilà donc là je suis donc je comprends un peu polaar mais je parle pas donc voilà donc je voulais juste passer un bonjour amical donc à mes amis à mes cousins alpulaar de Tantiati. OK. Voilà donc je passe un salut fraternel à Mamoudou, donc le président, à Amadou et surtout à mes amis donc Abdoulaye Ndiaye et Chungam qui est de Mansa. Je suis déjà habillé en sénégalais ou en malien, ça peut être bien quand même. Voilà, ça ne me surprend pas. Oui. Donc voilà, c'était vraiment pour les encourager. Donc je sais que ce sont des personnes qui sont très dynamiques et qui mènent aujourd'hui donc beaucoup d'activités pour le développement de leur localité. Donc que ça soit au niveau économique, que ça soit au niveau social et au niveau environnemental. Donc je suis là aujourd'hui simplement pour apporter tout mon soutien et tout mon avis. Voilà. Voilà, et que Dieu assiste en fait voilà donc dans le cadre de la soirée qu'il organise avec Denengay, qui est vraiment un très grand artiste. Donc je lui renouvelle également donc mon amitié à cette occasion. jarama Adam kala bandiraɓe keɗiɗo radio ko salmini kala bandiraɓe joɓiɓe jooɗen wiɗi wuta e bondu ɓaade ko kamɓe ɓuuri hewde ɗo e Mattala Jolie miro e ko way noon donc Demba kam wawa hollude on ko on ganda heddoto noon ko haalpulaar mbi guerte en guirteɗo gawno jamma kadi so Allah yetti hen wona min tan kala narake haalpulaar ɓenɗeɗo ɗumen hen nde wonno min goto somi ñaami ɗum ene gasa tawa mi waɗani ko feewi e ma woɗ aussi hay un groupe de rap biyeteɗo section d'assaut je crois bien ɓen aussi ma ngar toon pour les jeunes e miɗo jogui invité ji spécial noon caggal banam debbo Fatmata Isaga Lom mo invite min kewmi invité kala ko kewmi wadde kala bandiraɗo ɓundunki mo invité am namdama naane fof min invite ɗum e inde dañcaɗe naaɓe noon eyyi haala fulan mbi so junngo ɓooye gasta ko jam tawi toon hakkude men dañcaɗe naaɓe ɓooyi son teskima duuɓi ɓennuɗi fof komin gonno koye stand by c'est à dire hamin dilla kono min dillani min jiɗi dillirde ni nde wonno gollal ɓaade ko min so woni hooram mbiti mi yiitima sik fof mi ƴeewan ɗum peeje pour mi wawa wadde émergé e naalankare ngal caggal yimɓe Afrique garɗen jooɗiɗen ɗo dañaade wonko daña won kadi ko wasa e aduna wasa wadde pergitte wasa wadde caɗele ɗum ɗon foy wadde ɗon jottoɗa ƴewtoɗa hoore ma mbiɗa yettal noon yetta bandiraɓe walludemi hen bandiraɓe hewɓe mallikama ko wayno par exemple Mamoudou Aw en kadi Mattala Jolie naɓe ko wayno KJPF en feewi jodoriɓe en deji ɗo mbawmi juulde saare gueɗam donc e on saaha noon dottimi to hanki ɗotaade to hanki to par l'occasion Allah wonde moƴƴo jiitondirmi kadi e dañcaani naaɓe davantage ɓe mbi wona ko wona hikka ɗo gon wona hikka tan gila Afrique wonno gila école to wonno ha yimɓal yimɓe heɓ so yimɓe heɓi ɗumat ha jettimi ɗo ne Allah waddimi e juge min gandirtima Souley Ngam Allah min gandiro gila toon donc Allah no waddi min ha e oɗo saaha kala o dantenaɓe kuccani maɓe noddam hen e seeɗa men cettu kono wasdemi e wawdemi foof ɓe jaɓanami ɓe jagganami ɗum noon ko ɗum tagi min wattude sawru e mbaggu pour wawde jokkude min non seulement mi jokkogol
fanaram wonno kala ko dañmi nalan kaga yoro e way naftude ko naftar ko sek min tan naftata cikkumi yettaaki donc il faut wawa nafde mi nafa banda men mbawa naftarade meccelam ngal sa ƴeewi hannde mbiɗa heewide haalpularen paɗani ha laamu mahalɗu men école walla ha laamu mahalɗu men dispensaire doole men e doole dañiyankoɓe men e doole remoɓe men Allah walli kadi doole nankaga yalti hen par ce que hannde oɗo sani sawi wuuro ngo garata tawa yiyan ɗon structure pewnaɗo tawa kalis ko wayno est ce que orchestre dan leñol natani hen ɗum ɗon weɓani minen ni ɓaade commune ñemboɓe ko moƴƴi jembere amin ñembo ko moƴƴi o min jiiɗi kala wuuro ngomin gari hannde Fouta so da dispensaire so hôpital so case de santé so banque céréale ko wawi wonde fof tawa hannde oɗo saha groupe dilani yettima ɗon min e wallidimam min mbawa dañde recette dañetede ko organisation wawa naftude gonɗon wuuro donc ko jokkude golle tan quoi eɗen gandi ken ɓiɓɓe Afrique napken Afrique ha eɗen jogui teddungal kala saaha e mawɗo e Mamoudou Deme no ɗo ko mawɗo men e alay saago dokken mo konngol e ko jogori kewde ko daña ko weddi hen min cikkanami ko jaaɗo ni ala mo ɗo kanko ɓe wiyatani ko mawɗo politicien kanko mawɗo nalanko voilà Samba Ba kadi gandanɗo ɗo e ɗum noon ko gonga e ko waɗi ko fayda ko anda ko dancade naɓe ko sirñiniɓe ɗum ina anda e dillan eɗen gandi ko nalanke men sa yi en jiɗimo ko waɗata ko yiɗa ɓe mbi so neɗɗo ne yiɗi yiɗede waɗata ko yiɗa sa yi sa waɗani ko yiɗa mbawa yiddema ɗum ɗon Demba dillan min cabbima ɗo dinguiral ɗo min gowi caporadema ɗo ni e kono noon e tedduniren ceerno Mamoudou hayso hojom goto wooda kadi gandanɗa hoorema ko hokki en e wasiyuji kadi sikki bonnanta ɗum e cambel kadi ko noon e waktu men woni koye ɓosde to harma laafi dental ngal malla laafi ɗum noon jokku ceerno hade demaɓe e luɓe mo ɗon seeɗa eyi bandiraɓe mi jokka seeɗa ko fayta hirde nde jinɗen wadde to Mantes la Jolie ko siftinde tan hirde nde tennira sukaɓe meɗen hono mo ganduɗa biyeteɗo Ousmane Sara Camara ko ɓi musidɗo men Yero Camara e Ramata Sy mo ganduɗa ko joueur de basketball international waɗama sélectionné équipe de France wiyete ko Limoges kanko woni tenniraɗo hirde nde e ɓinguel men gongel ne wiye Adama Diallo mo ganduɗa jagol groupe section taso ko ɓi El Hadji Diallo e Rosette ɓen goni ganduɗa tenniraɓe kadi to banggue sukaɓe men jibnande leydi ndi teddiniraɓe nde ɗon hirde e mi yuɓɓa ko ɓe arta seeɗa ko raɓɓi tan wadde présenté ARDF holko woni ARDF no ganduɗen ni pelle men fotankoɓe fof no goniri ni ko noon ARDF woniri ɗo ko feddere ndinde sukaɓe jibinaɓe ɗo e sukaɓe arɓe ɗo e mawɓe men wonnoɓe ɗo aduna ɓe ganduɗa eɗen jetti men koyemen tafi fedde nde koyemen darni fedde nde hande wawi nafta min gaari min jokki ko woni hen min jettaɓe no fewi hejata artude ɗo e ninde mabɓe nde fedde nde sosako hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e goho woni 1971 67 ɓofre nde heftina to banggue lamu ko 1985 ɗum kadi aussi ko yettude mawɓe fof kamɓe mbaɗi ɗum ɗon ko fedde nde golli ko pelle fuutankoɓe mawɗe fof liggi e nder guure he ko fate ndiyam ko fate école aji ko fate jafrirɗe ko nandi hen ko jiiɗa projet ji goɗɗi mawɗi kodi kadi aussi ne goodi e projet puɗɗiɗo waɗede joni ko projet eau et assainissement gonɗo to Dancadi ko jiiɗa kadi réalisation haji kewɗi mbaɗama toon mais hejata hen ɗum ko hono pelle men fof no goniri toon noon eɗen jetta hen Allah eɗen jetta mawɓe men wonnoɓe ɗo eɗen jetta sukaɓe men tawruɓe ɗum jante meɗen darni ndeɗon golle ARDF ko feddere ndinde sukaɓe mawɓe fof alhamdulillahi oɗon sutorene ɗon e to ɗum ɗon ɓenni ene jeeya kadi aussi juɓɓudi fedde nde darnade jokkodire hakkude ɓuure meɗen gonɗe ɗo par ce que liide gurɗen eɗen jogui kadi jokkodire e bandiraɓe men jeeyaɓe ɗo eɗen jokkodire leyɗe ɗe ɓuure kewɗe eɗen jaaha ɓe nder bunduji département ji he wadde hen ndefuji wadde hen animation ngaji ɗuɓete koye gurdam fedde mi salmina secrétaire général joni o jamɗami mi salmini secrétaire général noɗɗo joni o mo ganduɗa en heeɓi ganto araji ko kadi ko ganduma ko jaɓama min mantaɗo en ko makko ɓe ɗum noon bisimilla noon fof jittamantala joni on jarama sikki hojo majji woni koye sekki tan koye ma pamnimi landal ngal est ce que on mairie wadde hono ɗeɗo dente mbaɗɗo ɗon e nalanke daftadi malla ko gollo woni ko premier modèle jamɗa min mbaɗi dente seeɗa o hono nder ɗon kono ngal ɗo dental e wadde concerne wadde entrée ji payant ko ngolɗo meeɗi avec Demba Ndiaye Ndilane ko heddi noon min jokkodiri gueɗe kewɗe wiide nalanke o meeɗi taw ko nalanke eyyi nalankoɓe woɓe ñanden e mois de mai ɓennuɗo min baddino e Goɓe Thiam nalankoɓe woɓe ƴeɓɗi muɗum jarama nalankoɓe woɓe aussi sukaɓe ɗon baɗi ɗum
Cerno Mamadou badanaji waw so dembe widi ko awol mo nala ko kon nak won nala ko be hewbe le le ko bal da da ciudi Cerno Mamadou dem lo dembe widi ko non Allah ko fayde Cerno Mamadou bismillah Cerno Mamadou dem min nakim ko gol mi weltima sabu nda ɓoggol humpura e nda puɗa koye ɓoggol yo puɗa ko gasa ɓoggol nene humpura puɗa nene koye ɓoggol yo puɗa ko gasa weltade yiide mi gurdam nalankagal Demba Ndiaye Ndillane no leydi ndi way sattude ni gurdam nalanke leydi he satti haala foti dañjemo noon fartange wawde hawrude ɗen caɗele o wawa warade caɗele ɗe e kette caggal makko huccita yeeso ɗum ko gartam mawɗam to banggue leñol ngol ɓodala makko wallahi ɗum kadi ko yettude Allah wallahi dañji en nalankoɓe ɓe ganduɗa ɓe ene cirguenen i leñol ngol taw wona koye mumen tan ɓe paami teddugal nalanke fof ko leñol mum kono noon yoɓe metto haqqille koɓe ambassadeur uji ayi hande so liƴƴi goɗɗi ne gama wango ene gama rippo walla ne gama japelloɓe ko kamɓe so wonata kamɓe liƴƴi goɗɗi jiɗata en ha jiɗa hettude men kasata en kulata en nalan fof ɗo kam leƴƴol e baba malle ne waɗi ko mbaɗi en kamɓe ɓe gari e ɓeɗe mbaɗa hen yoɓe kollu jokku gollal ngal ɓe ɓeydo hollude aroɓe caggal kamɓe ɓe ɓeɗe dewa ɗo nafa leñol ngol nafa koye mumen sabu soɓe nafaani koye maɓɓe ɓe mbawata nafde leñol ngol so tawi koɓe waɗata ko wurnani ɓe mbawata nafde leñol ngol ko pour wawi nafde leñol ngol alay sago aussi yimɓe leñol ngol paama alay sago ballaɓe haaɓe nguura soɓe nguuri ɓe mbawa nafde leñol ngol kadi woni yimɓe leñol ngol tan mbawi jingande ɓe ha woɗɓe jiɗaɓe hen pooɗa ɓe pooɗe so pooɗanimama ɓe daña kamɓe no mbaɗiri feere ha woɗɓe jiɗa leñol ngol ɗum ko important amin mbaɗimo encouragé ɗum amin jokkamo e ɗum somin jokkodiri makko kala fo en mbawaɗa ɓen momin gandu ɗum ko fewte dañcaɗi mbiɗ koɓe dañcanajo par ce que wi koɓe sincanajo sincaɗi dañcaɗi ko gotum kadi yontande dañcaɗi janggude nde fof koyam jangguide kamɓe fof tuggude Malick Sall en Ndiaye Selaw en Ibrahima Ndiaye en Abba Diallo en e woɗɓe fof ko minen jangguide to darɗo waɗa woɗɓe keccuɓe waɗa woɓɓe heccuɓe ni kono hay heccuɓe ɓe minen naati minen naati lowre nde kadi hakkude wuramen e dañcaɗi ismu mawɗon ɗon hakkude wuramen dañcaɗi ismu mawɗon ɗon so ismu waɗi dañcaɗi so gasi o faati wuramen kadi o fayi o gallamen ɗum wadde wiide koɓe dañcamen to kadi galleji men kewɗi to banggue silsil lawol werdu pogni koye dañcaɗi naɓe en dokki ɗumen lawol no juttu fewde daga ɗon dañcaɗi ko wuuro important ko wuuro dañgo martabaji kewɗi hande sa yii dañcaɗi a wirtima lawol ngol no rewde hakkude wuuro ngo ni kata yi oɗo entreprise mawɗo rakam gonɗo nder dañcaji gonɗa ko jibinande dañcaɗi najo ummi ladde dañi ko dañi ko arti ha wuuro mumen waɗi ɗon garta waɗi ɗon golle ɗum fof wuuro dañgo jogoto ko malede barki dañata on chance o joni ɗo naade fedde hakkude sukaɓe ɓe jibinaɓe ɓe ɗum woni battane kesuji ɓe mbiɗa sikki so tawi kesuji ɓe jogoto waɗe ɓeɗe jogii luttude janggo so tawi ɓe ardinoɓe kesuji natti wawde keeɓi retraite jooɗima yottade keesi jooɗi garɗi so tawi ɓe jokkodirade yonta jibinaɗo ɗo ene wayno kesuji ɗi koko ma yuto ɗo sappo nogas so ɗi maaji ngam gure men ɗe ene jogii ko walla ɗumen ngam laamu leydi men ene jogii ko wawata gaynade noon Ceerno Mamadou mbaɗa encouragé dañcaɗnaɓe so Allah jaɓi so ngantu waɗani amin gara jarama woni ko min gamini e Ceerno Abdoulaye ɗin noon wiitan ko affaire société hayde ko ɗo radio miro kadi ɗo e wuuro ngo kadi waɗi pelle ko wayno lapsia rasive nan ɗon
Aïssata Tall Sall il faut que mawde vraiment so mbawi arde on jamma ɓe mbalismina keewal voilà seetan mo no wi joni suko labbo baɗɗo toon l' entreprise o Meydi Sow wiyete voilà ko Meydi Sow voilà ko on waɗi ɗon golle baɗɗe fayde voilà emin jaramoɓe ARDF fof noon vraiment so hunde ari ha yettimuɗo en ko les anciens de l'ARDF ɓe mbiya ɓe jarama moƴƴi ceerno Samba Ba eyi bonɗa min de jokkat min tan ko cetta ngati woɗɗi goo nalankoɓe min mbi walla hoɗo min ɓe mbi fowru miɗi wiiri holo cuuɗi ɓuuran ɗum fowru wi ɓuuran ɗum suudu sakki ɓe mbi holko waɗi ɓuuranma ko suudu sakki o wi ko famɗi fof mami taw tan nguru jongu legi noon enen ko dañen fof ko pinal men ɓuuran ɗen ko yimmoɓe men jeyanɗen ko kamɓe jogori ɓamtaren so leydi ndi walla so nokku men o nokkuji men ɗi sen ɓamto fawro hen ko pinal ngel fawro hen ko ɗum yakorte ɗum ko wona ɗum ko yettude wuuro Dañcaali e golle mbaɗeten bandiraɓe ko yidde jarnade tan ngati bon o yii ha heɓɗo en ko ha ari ha ɗo ene jonde nde ɗo ko liggey mawɗo quoi tenkiniɗo bon gila ko fate ganduɗa président ARDF e wonde secrétaire général e adjoint muɗum e ganduɗa e les amis de Ndilane ko kamɓe ganduɗa mbaɗi fof ha ganduɗa yimɓe hannde mbawi jooɗade nder jonde kaala haala ñande sappo e joyi novembre o donc dendagal ɓeɗon yimɓe fof ɓeɗen mbiɗe waɗaɓe remercier ha tengtenga kadi e naalen ko Ndilane guila nana jooɗake ko tariɓe keno woni e siftinde yimɓe kadi hirde waɗonde so Allah jaaɓi bon kone wattede divisé e délestéri ala télé par ce que min jiiɗino e Bekay o yiɗino arde ni wawi siranto wawi kadi o ara donc hirde nde so Allah jaaɓi koko watte divisé e délestéri puisque ko participation mabɓe ene hen eyyi ko les amis de Ndilane ARDF no ceerno no wiiri ni ko ARDF et Sehlaɓe Ndilane en collaboration avec la 2STV voilà pour la journée le 15 donc mi calmini bandiraɓe fof min invité kala bandiraɗo mi wino noon invité jam principal ko ɓurdunkoɓe jarama cette fois ci et aussi Sehlaɓe Ndilane wonɓe Mantes-la Jolie jarama joni ceerno Adama en dokkat horejo e wonko jimmi namnade moƴƴi wadde en dokkat mo wadde en dokkat sabu ceerno Mamoudou minen ɗo e radio ngo kala e saaha tirɗeli meɗen amin jogui hen caɗele e caɗele amen ko somin jeeyi ko natgol amin kewi jogade hen probléme sabu somin gari ceerno Mamoudou ari ɗo hande wiye radio miro yo ara yeppade probléme somin gari min tawata jorotoɓe damal ɗo ɓe inde radio miro winnaka ɗo koko min goppata ono minnade ceerno Mamoudou nena nder to min donga yiide ɗum min kiira darade presque ha hirde gade min donka nadde e amin joguiɗe hen caɗele yehino ni ko min hewno notoyade ɗum yehino ni ha jarani kam mbi min kirɗeli Haalpulaar en mi wonta notoyi ɗum so ra ina jarani mi taƴi biye saabu soɓe gari radio ɗo jewta koɓe jewtata ɗo ko e sa taw yimɓe ina serti e holko mbawɗon wallude min e ɗum ɗon eyyi a jarama ceerno Adama bon haali ɗo henna rebel to hel komi andano donc mbarde kala ɗum e mawɗo hen sa haalan ɗum yalta hen kadi goɗɗo lawol noon no rafi ɗiɗon yo yifini noon momin ɗo hen dande so Allah jaaɓi min ƴeewa safra ɗum ɗo e goɗɗo lawol so Allah jaaɓi a jarama seydi noon tigui ceerno Adama a tawi kam laabi demal baba ma ngol Ndilane gonga kono den innaɓe fof hay caɗele gona e mayde gonga an sol legam e haydu Samba Elimane noon